إذاعة منهج النبوة لنشر دعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا أوروبا وأمريكا تقدم لكم كلمات باللغة الفلانية بعنوان مكانة الصحابة الكرام عند أهل السنة والجماعة وعند الرافضة الخبثاء. ألقاها أخونا الفاضل أبو جميل. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، هاره دين جوكيتو ندو توبره كون وني بيدو صحابة ابن الأدم صلى الله عليه وسلم كأهل السنة والجماعة kanyum ma ekashiya ar-rafida al-ithna ashariya haray bawtande en sappade ko yowondiri e bedo faababe andinden ko homboni sahabaajo bawto dum sappiden yoga e bure bedo kal qur'ana e ka sunna e ka fottande karamo ko beben haray hiden yilto do sappagol ka shiya beben ko hombe woni innetebe sahaba beben ko honnun woni ko ɓe yewti fi muɗum wattana nde ɗo toɓɓere yila e nde ɗo toɓɓere moƴƴa e ko waɗi noon andugol bone on heɓano rentorama ko ɗum si fillani en Hudhayfa radiyallahu anhu wondema sahabani laɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam ɓe laatinoke hiɓe landonelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka moƴƴere nden ardata ɗon fiyoɓe waɗunde min mi latino ilal landonelaɗo sallallahu alayhi wa sallam bone on ka wardata ɗon fiyo mi rentomo. Haray andugol ma bone on ka wardata ɗon fiya rentomo ko hunde moƴƴere, ko hunde labande. Ko waɗi noon saabu angal famugol ɗiɗo piiji buyi nangiki e nduɗo gantarru ɓeɗo shiyaɓe hande ɓe tawata ko yimɓe nder suudu maɗa yimɓe ɓe wonduɗa nokku gotu. Haray ɓeɗo shiyaɓe si tawi woni en yiltike wano e defte maɓɓe ɗen, haray ɓeɗo defte maɓɓe hino sappi ko yondire ɓeɗo sahabaɓene laɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko hombo innete sahabajo ka shiyaɓe ɓen kamɓe ko on woni ko ɓe fandi ɗum ka ahlu sunna wal jamaa mi jantane kama ka fuɗɗode yewtere. Haray ɓe wi kamɓe shiya ɓen ko innete kon sahabajo ko on neɗɗanke mo tawata ino hattini gomɗinal wano Ali kañumma e Husayn e hooreɓe maɓɓe hedditiɓe ɓen. Kala on kadi mo tawata murtano ɓawa feƴƴingol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wano Abi Zar kañumma e Salmanul Farisi kañumma e Ammar e wano ɓeɗo. Ko wano ni yewtiri Al-Amiliyu ka muqaddima tafsirul burhan sengoɗerol 334. Wondema haray ko innete kon sahabajo ko kala on neɗɗanke hakkirɗo gomɗinde ko ɗum woni wano Ali kañumma e Husayn e hooreɓe maɓɓe ɓen kañumma e kala mo murtano wano ɓeɓe jantiɗen ɗo 3. Haray hiɓe jogi kadi andinande goo wondema ko innete kon sahabajo ko jeyaɓe ka suudnelaɗo ndun sallallahu alayhi wa sallam tun ɓen jeyaɓe ton ɓe ɓeynata Ahlul Bayt ko ɓen ɗon tun woni ko innete sahabaɓe ɓen. Haray si tawi woni a ndaari wano sappori noon Al-Amili ka tafsir makko e sengo ɗerol ka yewtuɗen ɗon joni ko non woni ko yewtiri ɓe dallinori wondema nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam hino yewti ɓay ɓe landama ko homɓe woni wondiɓe maɓɓe ɓen ɓe yiwo ko ɓengure maɓɓe nden aro e ɓangge gollen angal tabutugol ɗiɗo hadisaji ɗiɗo penale maɓɓe. Haray ɗiɗo konguɗi woni ko ɓe yewti ko ɓeɗo innete sahaba ɓen amma hedditiɓe ɓen
wana sayyidina Abubakar sayyidina Umar sayyidina Usman Aisha e ko wona be do fawna tora der ton e ajande mabbe haray dum do hino luto ndiri e ko mabbe innata ko kan horejo mabbe e almami be mabbe be innata ko sappo e dido be ben dum don hino luto ndiri wondema ko dum woni Jafar as-Sadiq himo filli wondema sahaba ibn al-Adab bin sallallahu alayhi wa sallam haray ko be guluje sappo e dido Jafar as-Sadiq hino sappi dum wondema haray sahaba ibn as-sallam ben ko embere dum don haray tabintinugol inna embere sahaba ben ko dum do haray na hunde welore fi ko di non be sakitino e nokkuli din wano Jafar as-Sadiq do fi beditugol nafore e bahason ko dum woni e yewtere den wano do Jafar as-Sadiq Jafar bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib al-Hashimi Abu Abdullah al-Ma'ruf bis-Sadiq kodo wayinata Jafar as-Sadiq odo ko gongudo ko andado ko imamujo mutawata al-sunna wal-jamaa kanyun hino ino andi embere valer makko on kadina odo o latino o monantono ko dum woni shia ben si tawi woni onani no hibe jasina mama soro makko ko dum woni sayyidna Abubakar hollugol ma wona hande woni ko fuddi yettude de shia yuwa be do savanela do sallallahu alaihi wa sallam odo ko dum woni Jafar as-Sadiq odo no mobe innata ko imam mabbe jeego bon odo hino do woni alhali makko walatino tikkaino so nani sayyidna Abubakar ino yewte fi mudum no andirden odo ko dum woni Jafar bin Muhammad odo sayyidna Abubakar ko mama soro makko yumma makko ko wiyetebe ummu farwa joni non ummu farwa ko gedalbe qasim gedaljo sayyidna Abubakar Muhammad bin Abi Bakar bawto dum yumma makko ko asma bint Abdurrahman bin Abi Bakar joni non say woni en dari Jafar as-Sadiq odo o wi kanko tigi ko tarihon fillani en ko wondema odo o latoto no himo anya nanugol kongudi dibe do shi'a be yewtata ko dire be do sahaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam wano imam az-zahabi rahimahullahu ta'ala jamturi non ka siyar kwannon kadi imam ibn hajar rahimahullahu ta'ala no be jamturi non ka taqribu at-tahzib idan ko dum do be inni faha ko nete sahaba ben ko joni non ibe jogi ton kadi kongol go wonde ma haray ko innete ko sahabaajo ko kala wiido nelaado sallallahu alayhi wa sallam yidi nelaado sallallahu alayhi wa sallam gomdini be ko suudi kon shartina ka wonde ma ko ma neddanke on gomdina ko feeni kon dum do haray ibe yewti dum do wono sandari ne deftende mi sappani en ko dum woni ka deftere ko dum o wiyete do al-amili ka muqaddima tafsir makko haray mo janti fi mudum joni sitay woni en dari bedo andinale mabbe haray en taway wondema bedo shiyabe kongudi mabbe din hino piyondiri kongudi mabbe din hino piyondiri kambe wondema haray sababe diti ben fo mabbe wana innatebe ko nundube wana sayyidna Abubakar e ko na ben don haray ben don fo weya yande mabbe wondema be murtuno bawne laado men sallallahu alayhi wa sallam dum don wana non woniri alqur'an kanyum e sunna sappanike en wondema haray sahabane laabe sallallahu alayhi wa sallam konun dube sitay woni feji don be do shiyaade be wi wondema haray ngol do kongol ko nyete kon sahabaajo wana kongol sharia yankowol ngol do kongol hino wa'i wana kongol gollitirtengol e alhaali yediti din e hala arabu kan yani kala ne danke hino wawa innede sahabaajo wana ne laado ne sallallahu alaihi wa sallam
Allah subhanahu wa ta'ala yiwtiri nunka al-Qur'ana ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma sahibukum bi majnun yani sifa dido dido nokuli wonde ma wondi do mongon o lataaki ko majjudo o lataaki ko bewdo o lataaki ko fetudo be mahi edum do be wi wonde ma sahabal ne lado ben sallallahu alayhi wa sallam ko be ngure ne lado den sallallahu alayhi wa sallama tun e kala on weldudo e sayyidina ali kanyum maye e husayn be do tun woni koynete kon sahaba be amma hebbitibe ben fou be irritanaki be koynete kon wondugol ne lado sallallahu alayhi wa sallam ne sallallahu alayhi wa sallam ino irritani be non dal jonnon o ta'rif kon woni andinande alu sunna wal jamaa ko yondiri e koynete kon sahaba jo be alu sunna wal jamaa ko wi koynete kon sahaba jo kon gomdi no ne lado sallallahu alayhi wa sallam o yidone lado sallallahu alayhi gomdini be mayi e hore l'islam mayi hore l'islam on kondo inete sahabaajo kambe shiya ben be wi wonde man laado men sallallahu alayhi wa sallam e be do sahabaabe wobbe mabbe be mayino tawi ko be yaltube e kaado diina tawi ko be murtube be dallinori e dalillaaji bi tawata din don dalillaaji ko dalillaaji di tawata hay say woni ko selludi kono be faamali dalillaaji din no di haana faamirede non en sappoito di ruttugol bangina ko honnu woni ko selli e modum insha Allah e nokku mudum idan andi kambe ko non woni ko be faandi e sahabaabe ben wonde ma ko wano sayyidina ali en kanyum may husayni en e be burtano ben e ajande mabbe jon non ko innete kon kadi al adala nun dangal e ko non woni ko shiya be wiyata kambe nun dangal telem bange be do sahabaabe laado sallallahu alayhi wa sallam kon woni ko be fibi be kon woni ko be fibi finde mabbe telem be do sahabaabe laado sallallahu alayhi wa sallam bay mi jantani kama alu sunna wal jamaa kon woni ko be fibi telem be do sahabaabe laado sallallahu alayhi wa sallam telen nun dal mabbe amma be do shiyaabe be wi wonde ma be do sahabaabe laado sallallahu alayhi wa sallam wana nun dube be do wana nun dube be do fitum be wiama ko be sahabaabe be wiataake ko yimbe nun duwe fa andari wano ka ka nahjul balagha atawai ibe yewti fi mudum jonno hino do tobere ko mi fala andin tinude ko nu woni dum wano shiyaabe be wondudem ben hande be tata ko be do fulbe futa ko nu woni ko be wiyata ko be inna kambe be wawlali dum tata ko suudagol ko be jetti e juude mum dem be jango e juude mum ben naadube shiya ya galben horebe mabbe ben ko kongudi ben yewtete paytum woni ko dum woni ko be fibi horebe mabbe ben yewti karambi mabbe hino windi dum hino wali e defte alu sunna wal jamaa yewtay inde defte mabbe den kanyum ma e sengo derongol sa yahi ko no woni ko tawroita kala deftere nde yew janti den en yewtay deftere nden kanyum ma e sengo derongol beedo ko be ayoto be nabe yennata ko wana non kadi wano mawbe innata haray nanali be yenna sahaba ben haray holaki kono joni bay Allah subhanahu wa ta'ala yanyi odo internet hitoji mabbe buinanike dum do woni e kene Allah subhanahu wa ta'ala koni woni ko o bangi mirsalawi yimbe bombe ben wa kadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin koni woni ko fensini tahala e bombe ben banga beedo be wi wano majlisi yewtiri non odo majlisi mo jogi deftere wiyetende biharul anhar mujalladu no gay e jeeta tabon sengo derol kepantati e jeego o wi wondema e gande fottande siyaabe ben o wi wa zahabatil imamiyya ila annahum ay as-sahaba radiyallahu anhum kasairin nas o wi wondema sahaba ben hino wayi wano hedditibe ben fou o wi imamiyan ko ben be fotti e mudum wondema sahaba ben noy wano hedditibe ben fou min anna fihimul munafiq hino mabbe nafiqiyo wal fasiq hino mabbe fasiqiyo wad dal kanyum ma e majjudo o wi bal kana aktharuhum kadhalik ko bul dudude mabbe koni woni ko ni al halimum
ko dum do woni ko majlisi yewti kabiharul anhar ko dum do woni ko be fibitelen sahabana nabbi sallallahu alaihi wasallam wonde ma wona nun duwe hino jeya e shiya jo kadi e motawata on don ko e zamanu meden do woni ko wuri on don kadi o sappi ko woni rebe do sahabana nabbi sallallahu alaihi wasallam o wi wonde ma be do sahabaabe hino wayi wano hedditiibe ben fow hino e mabbe nundube hino e mabbe fasikiibe ko ni woni ko yewtiri yani a jande be do shi'abe ko dum woni rafida wondema sahaba ben ko yo wonu hara be wadata en labi wadata faljere dum do wana non woniri ko be bandi yanke hibe wawi faljude be wawi haro de sawaba haray dum do en artay ko yowondiri e bangingol yoga e tobbe mabbe haray ha joni ko e dambugal be do shiyaabe ko yondire be do sahabaani laa sallallahu alaihi wasallam woni ko wonden kambe hibe wi wondema sahabaabe ben baytun woni wobbe mabbe murtuno haray wiyata ke ko be nundube ne laa be sallallahu alaihi wasallam haray ko be yewti kon dum don na dum don wonete e mudum be dallinori yoga e dalillaaji holloji wo wonde ma sahaba ben harino e mabbe nafiqibe en jantoto shubuhaaji din ko dum woni jilbaeji din bawto dum en ruttaydi be dallinori yoga e ayeje alqur'ana kanyum me sunna laado ben sallallahu alaihi wasallam haray hino jeya ayeje de be dallinori ayeje duudude ko en jantoto saydaaje be wi hino jeya e mudum ko Allah subhanahu wa ta'ala yewti wano ardidi non ka suratu tauba Allah subhanahu wa ta'ala wi wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madinati maradu 'ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adabin 'azim Allah subhanahu wa ta'ala wi odo aya wonde ma hino e moggo modon immorde yimbe furasobe nafiqibe jento aya mo idei ko wana non kadi e yimbe wombe madina ben uggini be wonube e gal do nafiki yagal an andabe muhammad menen meden andibe men lettaybe ko dum woni labi didi bawto dum men ruttabe faade lette mawnude be dalnyor odo aya en ruttoyayi odo suba mo be yewti odo aya insha Allah be dallinori e hadith nelaado men sallallahu alayhi wa sallam wondo ka sahih al-bukhari e wondo ka sahih muslim hadithon ka sahih muslim woni ko woni e ko yondi re sifa nafiqi be ben nelaado sallallahu alayhi wa sallam be sappi e odo ko dum woni odo hadith be maki fi ashabi 12 munafiqan fihim thamaniyatun la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat hakadison hattoidon nelaado men sallallahu alayhi wa sallam be maki odo mako mabbe wondo ka sayi muslim wondema e hino e saba be mabbe ben wondi be mabbe ben sabo en rutto e odo shubwa molnaado ni woni ko be dalli norta be inna hadithon no ka sayi bukhari hadithon no ka sayi muslim imodo e do ka defte sunna sayi woni anda ko do be wonma e jilbinande wondema hino e wondi be mabbe ben sappo ido nafiqibe hino e mabbe njeetato be naato ita ali janna ha ngeloba naata e yolnde meselal be dallinori dum do bawto dum hino jeya kadi e ko be dallinori wondema nelaado men sallallahu alayhi wa sallam feendo be wonno makka e feendo de l'islam on latino ko lowdo wobbe mabbe feenyinno ton nafiqi yagal نقول الله سبحانه وتعالى جنتي كسورة المدثر وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك الا هو وما هي الا ذكرى للبشر بدل نوري اودو ايه
wonde ma hari nafigibe hino ton bawto dum erutoye odo suba mabbe be janti kadi wonde ma hino e mabbe ko woni sahabaabe ben waddibe bakkatuji ko dum woni kabairuji ngeni bawto dum be dallinori odo aya kallahu subhanahu wa ta'ala wi kasuratu tauba لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين الله سبحانه وتعالى نجنتو قيون ديري حنين إصعون إن بانجنو يدون دو كاربي دلن رندو واندما صحابة بين إنو جيئة مأبه دوغنو به رندو إنو جيئة بكاتو جانو إن رتو يدون دون bawto dum be dallinori ayano ko Allah subhanahu wa ta'ala wi laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fanzala sakinata 'alayhim wa thaban fatan qariba o do aya mo jantino den kabure sahaba ben be wi wondema wana sahaba ben fo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala jarni do fi mudum haray wana be fo woni ko o weltani haray dum don wana haqiqa non sandari wano kana hajul balagha atawa hibe yewti dum don e jantoyto subo on ruttemo inshallah amma kambe pesir gal mabbe gal fi andu wolodo sabajo ko nundudo mana nundudo kambe sitayi tun woni hidayidi sayyidina ali haray an awoni sahabajo nundudo awoni ne danke jeyaado e mabbe yalli ko dum do woni pesir de den fi tun yidugol sayyidina ali ala e gollude golle kol burana e sunnatindini wona dum do woni pesir gangal sitay woni ayidi ali a anyi hedditibe ben fow an hara e bi ko innete kon numdal kambe ko do woni pesir gangal wonani woniri wonde mabbe janti wonde ma ayeje alqur'ana den arde feñande den wonde ma ko fi sayyidina ali pural sayyidina ali ko sayyidina ali woni ko ayaje de manti wonane laado men sallallahu alayhi wa sallam kala weldude sayyidina ali haray odo neddanke odo ko neddanke numdudo haray si en andi dum do wona dalil ni weldugo le sayyidina ali arali woni alquran e sunna ko tindini dum don wawata nafude neddanke on aduna kanyum ma el akhar yo gari o subuhaji aro yai go subuhaji go kadi di tawata innon kadi rutto yeedi kon haray en sappoto di do ko diri en nundal sahabaabe ben sabu non si tawi woni be riwi nundal sahabaabe ben ko honno woni ko be faalaari wude don ko be faalaari wude wondema haray kaado diina ka be eggani en o do alqur'ana ko be yottini e meden di do hadisaaji wona selludi kala ko yewta e mudum wona haqiqa ko don woni ko be faala yotto yaade e mudum wana sahih al-Bukhari kambe be giraki wonde mako deftere sellunde sahih Muslim be giraki sunanuji din kadi be giritaaki dum don hadisaaji wondi tondin fi honnum ko wadi non eggube ben taw wana yimbe holnibe ko yimbe nafigibe kanyum may yimbe murtube kanyum may yimbe wondube bakkatuji ko beedo woni ko eggidum do jonnon jabataake bay koni ko beedo woni ko eggidum do ko do woni ko be mahi ko resultat mo be faala yottaade e mudum onni idan ko dum do woni ko be faala yuwirde diina kan kono Allah subhanahu wa ta'ala o timminai annora makkon kaado diina ko kanka woni ko folata o do alqur'ana kanyum ma e sunna woni be yiddum do woni be anyudum do insha Allah dum do waaway feñude e nokkuli din laawol gol be woni e mudum gol andoto dum do feñay ko wadi non nange sitay woni nge yalti jungo ombatango ombatan gen don nange haray yen arta e ruttugol yogay do dalilaji be dalinori insha Allah haray de jokkito bangengol ko yondiri e beedo shiyaabe beedo piballe ko be fibi e beedo sahabaabe ni laado men sallallahu alayhi wa sallam haray bawtande jantide yogay subuhaji mabbe hede yiltade darta dido subuhaji bangina ko ni haqiqa e mudum kon fi sendindirgol gube kanyum ma e chondi sendindirgol hakkunde fonye kanyum ma e fonye cholli fi yodum do wonane musiddo juldo teddudo haray no laabam ma poy
ko wadi non be hubitima sitawi woni ko nyamata gertode den hino wondi e majje ya famu be do gertode ma de haray dadu gongol hino hulbini sai woni bonoru ndum hindu kander hoggo ya famu haray e jawkoy mako hino hulbini fi makkoy joni non be do be hubiti nokkuli din hande hibe jogi dido radioji ko dum wani wano nako fm ko wano non kadi radio soleil be nodditay be don kadi be jogi don emissionji e ko wana e dido hibe jogi dido emissionji mabbe sitawi woni asendidira hore binde be do be jildirante dido piji be noddete nokkeli buyi be wada yewtireji sitawi woni en wattani yila en tawai alhaaliji din woni ino yurmi gentitoda dum do mobya e subuhaaji mabbe din jilbudi mabbe din ko honno wonden e ruttirde di ko karmo kobbe en sappi fi mudum haray bangani en ko fe'i kon wondema andingol kon woni sahaba ben telen kashiya wondema hino lundi fibande alusunna wal jamaa wondema shiya ben kambe koynete kon sahaba jo nundudo ko on neddanke mo tawata o murtano tawata kay ko be ngone lar sallam de woni ko jeya e mudum wondema be do sahaba be hibe jeya e heferbe ben e nafigi be ben haray hiden wiya arande hunde den dum do wana non woni ko woniri nadugol be der heferbe ben e noddi tande wondema aray ne lar sallallahu alayhi wa sallam wondema haray sappike innugol ko ente kon wondi do ino ay wondema no kefero o do dalil ko dalil mo tawata wana dalil selludo ko innete kon al ashab ma dun sahabi no wa wondera ko wondi wonda do wana kalu arabu ka dengal arabu mo wonduda ida wawide o do ko wondi do an afanda ke wiide ko e dina ma dun goddum go joni wana mo wonda e goldu de haranane tanki juldo e wawide ko non woni ko wondi yani ko woni e goldu nokku ngoto ko non woni e seto dade ko dun si nelaado men sallallahu alayhi wa sallam haray be sappani en be banginani en fi be do sababe mabbe haray ko yam wattan yila yani wirlutugol kongol e innugol sahabaajo do ay wondu dara ko kefer no wiruden non do ay wonde hara ko on neddanke mon da golludude haray e nelaado men sallallahu alayhi wa sallam kambe be sappani ke en wondema sahabaabe mabbe ben ko be nundube idan sahabaabe ko yimbe nundube si be naadama imorde hefere madum nafigibe ben dum don haray wona ko sellino nadugol be do sahabaabe heferbe ben nafigibe ben be jetti do nususuji ko dum woni jiyal qur'an kanyum ma e sunna be nawri dum do be famir dum do hakille mabbe be dallinori dum do e hore sahaba ne laado ben sallallahu alayhi wa sallam dum do ko jillindirgol gonga kanyum ma e fenande dina kan hino hadi jillindirgol gonga e fenande wala talbisul haqq bil batil wata on jillindir gonga kankanyum ma e fenande den Allah subhanahu wa ta'ala no harmini dum joni non jillindirgol dido nususuji kon woni je alquran kanyum ma e sunna kippina dum do e sahabane larbe sallallahu alayhi wa sallam inna beedo ko nafigibe ma dum beedo ko dum do e dum do Allah subhanahu wa ta'ala sitay woni en dari himo manti beedo ko dum woni beedo sahabane larbe sallallahu alayhi wa sallam bawto dum kadi himo ngeni beedo nafigibe e ayeje jokkondirde ka alquran sa taskike atawa hino serti nafigibe ko fere sahaba ibn rasul sallam en ko fere gento mi sogganama yoga e ayeje kasuratu tauba ko sendi dirantama hakkunde beedo sahaba ibn rasul sallallahu alayhi wa sallam be qur'ana irritani kanyum ma beedo nafigibe kambe be hewti be hawtindiri fo be fo ko goto Allah subhanahu wa ta'ala wi was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-ladina ittaba'uuhum bi ihsani radiyallahu anhu wa radu anhu
o wi attibe e arambe ben e fergu mum e ansari an ko ben tawabe madina ben e yutibe baw mabbe ben no moddiri Allah subhanahu wa ta'ala o weltanike be kambe kadi be weltanike mo awto dum o marani be do jan aljannaji ino ila sengole majji ken di ko be heddotobe der ton o wi zalikal fawzul azim on do woni bural mawgal dum do ko sahabaen Allah ben sallallahu alaihi wasallam woni ko yewta do ko dum woni ferube ben wi makka ari madina kanyum ma e tawabe madina ben aya on dum do hina soggi ha wana do bural sahaba ben si tawi woni en feddi don aya hikki do don on Allah subhanahu wa ta'ala wi wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun hino jeya wombe e moggo modon jeya be yimbe fulasoji ben nafiqibe wa min ahli al-madina e wombe madina don kadi maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum be do kadi hino benno di nafiqiya gangal on anda be onon nahnu na'lamuhum menen meden andibe ko menen woni ko andibe sanu'adhibuhum marratayn men lettay be laawi didi thumma yuradduna ila adhabin adhim pawto dum be rutte lette tiidude sitay woni en dari o do aya Allah subhanahu wa ta'ala sendi derani en sahabaabe ben iwbe makkari madina kanyum me tawa e madina ben o wadi be aya fere ferejo pawto dum nafigibe ben o soggibe e aya ferejo yalli sitay woni ko nun dal wonda jangida alquran ataske kedum do atawa dum do dum do na hunde sedunde ni nafigi ben hino ton bawto dum o do aya o sappani wonde ma weltanike attibe ben e ferbe ben e tawa e madina ben kanyum yuti baba ben o moddi o marani be aljannaji bawto dum humpitenge aya di mo on wonde ma hino ton nafigi be wono madina e wombe boggo madina ben yani dum do ko tindinani en wonde ma e kala feddeji din didi Allah subhanahu wa ta'ala sendindiribe idan o do aya ko dum do woni e sappanade tasko do aya mo e ndayda jangal qur'ana na ya rawi dum do tum fejja na ya rawi dum do tum fejja sukabe jelo hunjibe alqur'ana tawta ino rewde de do ayeje tawata be do shiyabe be naboribe hande tawata ko sukabe hunjibe alqur'ana tawata be do wonti die be do shiyabe be rewde de do ayeje kontu de do ayeje accia Al-Qur'ana on fanu nden ko taska golmo sai woni en dari e aya kadi wondo ka tawba fahin Allah subhanahu wa ta'ala e aya cappande jowi e jeego Allah subhanahu wa ta'ala wi wa yahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun Allah subhanahu wa ta'ala o wi hibe wondira be wondira na wonde ko e modon woni ko be jeya yani nafiqibe ben o wi ko e be wi ko e modon woni ko be jeya o wi Allah subhanahu wa ta'ala wi wona e modon woni ko be jeya Allah subhanahu wa ta'ala ko sappi dum do idan e der aya goto o hibbindiri do sahaba ben kanyum may nafiqibe ben nokko ka wi wa yahlifuna billahi innahu laminkum hibe wondide ko e modon woni ko be jeya Allah subhanahu wa ta'ala wa ma hum minkum be wonale koy modon woni ko be jeya o janti do fedde jidi non e nokku goto o sendindiri be kambe dido gomdim be ben saaba ben kanyum may nafigi be ben hibe wondira na be do gomdim be e yawondema e ko e saaba ben woni ko be jeya e mudum Allah subhanahu wa ta'ala finni be wondema wona e mabbe woni ko be jeya e mudum yilto tafsir imam jarir tabari dara kon woni ko be yewti o do aya idan nadugol saaba ben imo inude ko be wonno heferbe dum don wona gonga nadugol be nafiqibe ben dum don wona gonga ay jeden finni dum don amma dallinorgol be wondema nelaado men sallallahu alaihi wasallam fi wiugol kongol saaba be ben hino natori ton nafiqibe andabe nelaado sallallahu alaihi wasallam ko be dallinori kon kongol wiugol sahabi nela sallam tawata yoga e nafigibe hino natori der ton wan abdullahi ko dum woni bun ubay bun salul odo hino anda odo ko jeyaado e nafigibe ben be dallinori wonde baba odo ko nafigijo haray odo kadi ko sahabajo odo hino anda nafigiyagal mungal
Medalli nori wondema hara sayyidina Umar radiyallahu anhu wi uno wondema bay o yewti ko yewti kon sayyidina Umar wi dahu anas sallam bay o yewti ko yewti won sayyidina Umar fuddimo yani disini la rasul sallam wondema yotettu le galdande makko ngal ne la rasul sallam be maki dahu tertomo la yatahaddasu an-nasu anna muhammadan yaqtulu ashabahu wondema ne la rasul sallam maki sayyidina Umar akutumo fi honno wota yimbe ben innu ne la rasul sallam hina warde wondi be mum ben yani ruttugol o do subu amo be janti do wondema haray ne la rasul sallam sahaba mum ben ko nafigibe hidem wiya ko faanda ashabahu do kon hadith on ne la rasul sallam ko faandi e mudum ko kahala arabu yani fi sawi joni kefero ko wondi do maada wana e golle maadum e nokkure dum hino holli wondema ko finde wotere woni ko jogi don wona non woni ko woni ko kahala arabu woni maana innugol ashabi wondi don dimmun dum hino banginana en wondema sabu hadugol ne laado sallallahu alaihi wasallam sayyidina Umar fi warugol o do ko dum woni ittugol leggal daande makko ngal ne laado sallallahu alaihi wasallam sappani ken ellaw kon woni ellaw kon ko kabe maaki la yatahaddasu an-nasu ko fi wota yimbe be yewtu wondema inna laado sallallahu alaihi wasallam ina warde sahabaabe mum be wondi ben tata be do ko nafigi be ni alqur'ana tawata den hino nodda gom dim be ben ko gon ko yinda ko ya ayyuhal ladina amanu sitay woni den himo Allah subhanahu wa ta'ala hino fewtina be do yimbe heferbe kon woni ko wiyata ko Allah subhanahu wa ta'ala kon ko wiyata ya ayyuhan nas wa huttintina taton o inata o ina huttintina e fuu kan ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nas fo ina tor der ton idan nandirden do non haray sawaba be hino natori der ton yimbe fo ina natori non natori non natori der ton fi honno beedo innirta beedo sabbe Allah sallallahu alaihi wa sallam beedo ko nafigibe dal norgol odo hadith Allah sallallahu alaihi wa sallam be sappani ken ella ko honno hay odo o ware wonde ma odo ko nafigijo anda do ni amma dal norgol be wonde ma Allah sallallahu alaihi wa sallam wi wonde ma haray hino e annabaabe ma hino e sahabaabe mabbe ben sappo e dido ko dum woni nafigibe en artay bangingol ko ndiri e odo hadith e dalli nori wondo ka sahih muslim banginen al haliku woni e mudon kon insha Allah haray ha joni ko e ruttugol subuhaji be do shiyaabe woni ko wonden dalli norgol be wonde ma nelaado sallallahu alaihi wasallam no maake e maako mabbe wonde ma fi ashabi 12 munafiqan ino e saba mabbe nafiki be sappo e dido odo hadith himo tabiti nelaado sallallahu alaihi wasallam be sappike odo hadith hadith on ko wi fi ashabi yani ender sahaba be ambe be wondi be ambe hadith on wi ali hum min ashabi hadith on ko wi fi ashabi 12 munafiqan jentomo idi wonde ma hino e wondi be ambe nafiqi be sappo e dido hadith on ko wi ko fi ashabi e der wondi be ambe hadith on wiyali hum min ashabi ben non ko e sahabaabe am woni ko be jeya arabu hino laabi poyi arabu on sina faalaado wadde mu ma suuka dum don wawata ko suudaade joni si tawi woni hino hida ne danke hino e der suudu hino wondi yimbe heferbe julbe hino ton be fo be jodi nokku ngoto goddo landi kema haray o jelo wonduda don e mudum yawa wiide hilan wondi do e mudum yimbe sappo
hino ender hila meden do men sappo yani hara hefer be hino ton wano be jowo inna hino wondi be amen ben do hefer be jowo yalli dum don ko tindini wonde be haray wombe kande sudu tom be fo ko be hefer be yani jogi do hakiri yettata dum don hakile mun nawra e mudum amma sitay woni on tigi wi haray wondi be am ben kobe jeya be am ben kobe hasaba kari famoto idan hadi songi no labi poi wonde ma hino e mabbe wondi be mabbe nafigibe ko non le woni alquran jippini fi mabbe sanday wono suratu tauba e ko na don e ayale aji alquran ino sappi fi mudum idan haray dum do delnorgol hadison nala sallallahu alaihi wa ali ben don ko e mabbe woni ko be jeya ko be wi be wondi e mabbe no ko ngoto hino labi poi sita yoni fe idon bedo harino hakkunde mabbe ton bedo harino hakkunde mabbe ton amma nokku kabe kabe dallinori wondema yoga sahaba ben hari ko nafigibe wondema be gom nane laado ben sallallahu alaihi wasallam dum do ko tumugol ne laado sallallahu alaihi wasallam wondema be jabali subugol jama be be wonda sina nafigibe dum do woni ko woni no ko tumugol ne laado sallallahu wiugol ko burdude sahaba ben ko nafigibe dum do ino holle wondema ne laado sallallahu subaki be wonda Imam Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu sappanike en wonde ma ko Allah subhanahu wa ta'ala ndari berde jiya ben subani ne laado sallallahu alaihi wasallam dum do no jeya tukugol ne laado sallallahu alaihi wasallam ko wana non kadi be timminali be yottinali ngal do nelal be yottinali ngal haana yottinirede non fi honno ko wadi non ko gomdimbe seeda be ni woni ko yottini o do da'wa dum non wana non woni ko woni jelna laado sallallahu alaihi wasallam woni ko immini yo yaw yottini kaado diina wano muaz kono kadi wano abu musha fendo yahugol be yaman idan dum do haray ko tumugo ne laado sallallahu alaihi wasallam amma wi ugol be wondema ahlus sunna wal jamaa kanyum ko hertini ko wondema haray ko nyete kon sahabaajo ko yidugol laado sallallahu alaihi wasallam gomdina be wi kambe haqiqan wona non woni ko woni ko nyete kon ngal do gomdinal gomdingol Allah subhanahu wa ta'ala kuma onti gomdin laado sallallahu alaihi wasallam so na tora der ton kon no kefero innirte ko gomdindo Allah subhanahu wa ta'ala wa wonde en laado wa wonde idan harain laado men sallallahu alaihi wasallam ko nyete kon sahabaajo ko yirdo e mabbe gomdini be amma kefero siari yidi e mabbe jabal natugol kadina o do nyata ke sahabaajo kon non o jabal natugol kadina haray dum don dallinande mabbe den wona dallinande sellunde non haray dum don wona ko hana yiltitede e mudum haray sitay woni en feddi don nokkuka Allah subhanahu wa ta'ala sappani en wonde ma haray hino fulasankobe ben ko dum woni nafigibe kanyum may wombe madina Allah subhanahu wa ta'ala bedo nafigibe laado sallallahu alaihi wasallam andino be ko wana kan la sallam sappani no wano ko dum woni wano Hudhaifa ko dum woni yoga nafigibe go Allah subhanahu wa ta'ala akitirtani gomdimbe ben ha o sendinira ko labi kon e ko sobi kon kono si Allah subhanahu wa ta'ala wi ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wa akitirta on gomdimbe ni ton ha o sendinira ko dum woni ko sobi kon e ko labi kon kwani non limanon kanyum ma enafiki ya gangal dum do ko kaberde woni ko ni e mudum dum do hay goto wata jeltade no sina Allah subhanahu wa ta'ala mama Allah subhanahu wa ta'ala jellintinni e mudum jon non bedo nafigibe be wawno andade alquran hino sifani en alhali beno bedo andorta bedo no andorta non alquran no sappori non sabu fandugol doftare bedo de kanyum ma
hebu gol ngamelo sinnama yo dewal wade mudo Allah subhanahu wa ta'ala sappani ka suratul nisa fi mabbe o wi innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila bedo nafiqi be jamfade Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yobitaybe din joddi ko be ne jamfade don o wi say woni be immani ken julugol de do julde be immata ko sara ko be yimbe amube jogi be konte comparer se yagal hibe yino yimbe ben kadi be jantata ko de Allah subhanahu wa ta'ala sina seda dum do foko mandeji holloji wonde be do ko nafiqi be ni be do ko nafiqi be ni Allah subhanahu wa ta'ala holliri sahaba be ne rasul sallam be do wonde be do ko nafiqi be ni amma wono sahaba be hedditibe ben yalli ko ben woni ko ko sappa do sai woni nanno matiro dir gol mojjere wono sayyid abubakar sayyid umar sayyid usman be do natiro dir no be gollu gol mojjeno yalli be no natori e der be do ayeje wawa natorde der to hino jeya e mudum ko hollata en wonde ma mande nafiqi be ben tata be do jeyi ko nete kon e hulugo redu wano yawgol yi hawrondirgol be do ka wadugol ka hare yen andi wobbe go jabaano yahugol be yiltitino be yabaano yawgol fi wadugol hare den Allah subhanahu wa ta'ala o sappanike en fi mabbe ka surat al-munafiqun wonde may wa izara aitahum tu'jibuka ajsamuhum sayibe hawnete balli mabbe din wa in taqulu tasma li qawlihim say woni be yewti asikay ko hagiya as kay ko hakiga woni e yewtude Allah subhanahu wa ta'ala sappi al hali mabbe o wi ka annahu khushubun musannada as kay ko hunter leggal barangal sa barti du yenu yakisan yahsabuna kulla sayhatin alaihim kala ko ko memmini be sikay ko hore mabbe yani ko nafiqi ina huli redu ha fejiti Allah subhanahu wa ta'ala wi humul adu fahdharhum be do woni aybe ben rento e mabbe Allah subhanahu wa ta'ala sappani ne la sallallahu ma de mabbe ha humpiti fi mabbe si tawno ko be do hino natorno ton be do sabani la sallallahu hino natorno e be do nafiqibe ne la do sallallahu alaihi wasallam ko no woni rayno al hali on be do sayyid abubakar en sayyid umar en be do moko babe be do natoraade do ayeje no je maandeji ko be do nafiqibe andorta be do no je ya e mudum be fenyina e piji be fenyina na julbe piji di tawata ko piji mo di piji labadi si be weddo doyi kanyum ma yimbe hefer be ben tawata ko kambe woni ko wontidi e mabbe ko dun si Allah subhanahu wa ta'ala wi wa iza laqul ladina amanu qalu amanna sai woni be hawrondiri e gomdi men be namen gomdi ne ko en goto ara en fo ko en hunde wotere wa iza khalu ila shayatinihim si be weddo di e horebe mabbe ben qalu bayna inna ma'akum menen meden wondi e modon ko en goto inna ma nahnu mustahzi'un ande menen men jalkitay ben woni Allah subhanahu wa ta'ala holli en al hali mabbe Allah subhanahu wa ta'ala o wi Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun Allah subhanahu wa ta'ala yobay be joddi gol do jalkutugol ka do dinay o do annabajo be do sahabaabe bawto dum o beida be immorde e bewre mabbe tawtay be wembo idan dum do no je ko hollata en wondema sahaba ibn al-arab sallallahu alayhi wa sallam be do be natora e gal do nafiqi yagal wona gal e jantede al-qur'ana be do hino wo'iti e dum do amma innugol shiya ko dum woni rafida wondema wobbe go fenyinno ko dum woni nafiqi yagal ko dum woni makka be suudi dum don e berde mabbe dum don wonano woni ko woniri dum don wonano woni ko woniri hiden andi wondema be do sahabbe ne rasul sallam iwno be makka be acci be ngure mabbe e jawle mabbe be acci ton denna nangal piji din be ari be jukkini lado sallallahu alaihi wasallam be do hin wawno suudude awa limanu on ton fejjina limanu on suuda kefero ngo wontida tonge e yimbe mum ben e jawle mudum haray ko yim watta yila o do ayo be dallinori ka suratul mudaththir Allah subhanahu wa ta'ala ko janti e mudum kon ko kalam ko ben sappi ko yondiri e nafiqi ya gangal karam ko ben ko be sappi e nafiqi ya gangal ko dum woni ni fa gon
ko sikke wondo ka berde e ben nafi ibe karamo ko ben sappi ko yowondiri e fi odo ko dum woni odo aya be sappi wana imam shawkani rahimahullahu ta'ala kafatul qadir be sappi fi wana jippagol odo aya wondema aya on ino yewta fi heferbe aya on ino yewta fi nafi ibe aya ino yewta fi julbe ko no dum do woni be wi tigi tigi on sitai woni en dari warbe do sifabe fi mudum bembe tawata nafi yagal hino e berbe mudum hay sai woni latike aya on e sura on ko sura makkiya ko makka woni ko jippi kono dum don hino holla en wonde ma humputugol konko latoyto madina yani immorde e sikki kanyum ma e sikki tare e konko lati immorde be yimbe heferbe yani yiltagol ka tafsir yanyo fi mudum atawai karamo ko be ino sappi fi mudum haray ko wattango lila ko yondire e de do lowre e dum do ino tindina wonde madido kongudi mabbe ko kongudi onyidi ko kongudi bondi amma wi ugolbe wonde ma haray sahaba ibn al-arabi sallallahu alayhi wa sallam e hedditi ben fo hino fota fo ko hunde wotere dum don haray wona gonga dum don wona gonga hino serti fiw sahaba ibn al-arabi sallallahu alayhi wa sallam e hedditi be ben al-hali mabbe hino serti wona gonga en banginay dum haray wi ugolbe wonde ma sahaba ibn al-arabi sallallahu alayhi wa sallam ben hino waywano hedditi be ben e yimbe ben dum don wona gonga kala mo yida no jetta dengal mudum yiwa be do sawane lado sallallahu alayhi wa sallam ya famu wondema wano imam abu zur'a ar-razi yawtiri non wano ardiri non ka imam al-khatib al-baghdadi fil kifaya wondema sayine danke hino jasina be do sawane lado sallallahu alayhi wa sallam ando do ne danke bondo ko wadi non be do sahaba ibn al-ladu sallallahu alayhi wa sallam dina sallam ko gongudo kameden iden gongini be al-qur'an on ko gongudo ko totti odo al-qur'an ko yottini e meden e makko e odo sunna sallallahu alayhi wa sallam ko be do sahaba ibn al-ladu sallallahu alayhi wa sallam bawton be wi kambe imam abu zur'a andu be do ko fala ko dum woni be do shiyabe ko yugol be do sahaba be yottibe kado dina e munu fiobe bonno al-qur'an kanyum ma e sunna ko beedo haana yewtede fi mudum bangine bandiyagal koni e mudum yen faamu wonde ma nundugol beedo sahabaabe e wonugol be ko be sahabaabe ne laado sallallahu alayhi wa sallam dum do hollali en wonde ma beedo sahaba ne rasul sallam ko yimbe be wadata faljere alu sunna wal jamaa kambe be fi baadum do wonde ma sahabaabe ne laado sallam be wadata haymere dum don be fiba dum don ibe fibi wonde ko be bandi yanke do arondi de sawaba be way haron ronku de arne de sawaba kon non buran gal Allah subhanahu wa ta'ala jonni be gal don gal tabitay ko alquran e sunna woni ko tabintinani be dum idan sahaba ibn al-arabi sallallahu alayhi wa sallam be fop mabbe ko be nundube sahaba ibn al-arabi sallallahu alayhi wa sallam sappagol be wondema wi'a sahaba ibn al-arabi sallallahu alayhi wa sallam hino e mabbe tigi on be tawata be do ko yimbe wondube nafiki yagal dum don wonano woni ko woniri ahlu sunna wal jamaa hino fotti wondema sahaba ibn al-arabi sallallahu alayhi wa sallam kambe buri mojjude yimbe ben fow bawo annabaabe ben arano e mabbe ko sayyidina abubakar bawto dum sayyidina usman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, kanyum ma e sappo be weltindaabe natugo le aljanna ben. Kanyum ma e yimbe Badri ben. Kanyum ma yimbe Uhud ben. Kanyum ma e bayondirnobe ne laado sallallahu alayhi wa sallam ben. Editi be saaba ben be fop mabbe. Idan Sayyidina Abu Bakar hino qirritana wonde be no buri be fop mabbe hay goto, podo dira e hay goto ko diri dum do. Wano karmo ko ben sapporino idan Allah subhanahu wa ta'ala sappani ke wondema
hibe burdi kambe sahabaabe ben ko Allah subhanahu wa ta'ala jonnata ural makko ngal ommo faala wobbe mabbe ko atino be natude e diina kambe kurkani dum do haray dum do fop mudum enen hiden irritano sahabaabe fop mabbe kobe kobe nun duwe mitan ini irritana gol sahabaabe be fop mabbe kobe nun duwe puri ko handi puri ko waddi edi wiigol wonde ma haray imamube horebe shiya ben sappo e dido ben ko be maasum yani ko be yimbe be warata bone be warata bakkat haray innugo sahabaabe ko be nun duwe kanyum ma e wiigol wonde ma haray horebe shiya ben horebe ben ben non ko be maasum be warata bakkatu na jan wona to soko dum don hakil jabata dum don sife yi don wiigol wonde ma haray ko yowandiri e fi wiigol shiya ben wonde ma haray sidna ali radiyallahu anhu hadisi hino filla wonde ma sidna ali be wi hadisi on hino ka sayy muslim sanadon ko sayy sidna ali woni ko tugga wonde ma be wi walladhi falaqal habba wa bara an nasama innahu la ahadun nabi al ummi ilayya alla yuhibbani illa mu'minun wa la yubghiduni illa munafiqun idan sayyidina ali be wi be wondiri on allah subhanahu wa ta'ala se ko do habbere yaltini pudongol ko non kadi tagu do neddanke wonde man allah sallallahu alaihi wasallam ahodi e sayyidina ali wonde ma hay goto yidata sayyidina ali sina hara ko gomdin do anyata sayyidina ali sina hara ko nafigijo dun do ide wiya dalli norgol dun do shiya inna wonde ma haray Sayyidina Abu Bakar e hino anyi Sayyidina Ali ma dum do dum do haray wona non woni ko non woni haray na non woni hiden andi hino jeya e wonno be yiwde Sayyidina Ali ko dum woni khawarij be wadi Sayyidina Ali be ni ko kefero ko tonyudo idan dum do tindina wonde ma haray ko hefere ni go sababe hedi tibbe khawarij hari no jeya e wonbe yiwde Sayyidina Ali no andirden non yel jeletibe bi saji tarikh ko feji fejuno ko idan haray kongol Sayyidina Ali ngol holla wondema sababe hediti ben ko be heferbe madum ko goddungo yidugol Sayyidina Ali yidugol juldo fo juldo ino waddi ko wadi non ko juldo ko gomdindo la siyama arambe l'islamu ben yidugol Sayyidina Ali kanyum ma e nokku Sayyidina Ali on karamo ko be sunna ben ino wadi dambude hertide ka defte mabbe sandari wano kasoy al-Bukhari wan ardo etanon e kasoy muslim karamo ko be sunna ben e defte mabbe ko fan yobe windai be yewta ko ndiri e bure Sayyidina Ali en e ko wona dum do kono amma shiya bay ko belay do ne ko be jokki e wadana e bure hore be mabbe ben tun amma hediti ben ko hudugol be yennugol be idan wano Sayyidina Ali en kanyum may Hasan kanyum may Husain e ko na be do ahlus sunna hino yidi be do hino teddini be do idan sahabana la sallallahu alaihi wasallam be fop mabbe joni say woni be jettingol do kongol Sayyidina Ali be dallinori dum do wonde ma haray ko nafiki joto woni ko anyata Sayyidina Ali ko no be wiyata o hadith mo jantino den nokkan la sallallahu alaihi wasallam be maki man ahabbahum fa bihubbi ahabbahum kala ido sahaba ben haray ko la sallallahu alaihi wasallam woni gigol la sallallahu woni ko koyidiri be waman abghadahum fabi bughdi abghadahum waman adahum faqad adani waman adani faqad adha Allah waman adha Allah yushiku an ya'khudahu kon woni ko be wiata odo hadith be dallinori odo hadith baytu woni ko Sayyidina Ali woni ko yewtimo fi wadugol birkire den kabe falande wadde don amma odo hadith be dari tatenen ka odo woni don dum do na dum do woni nun dal sinadun Sayyidina Ali no natori odo hadis mo jantiden do idan kwado non kadi sellatande anya Sayyidina Abu Bakar sellatande anya Sayyidina Umar sellatande anya sahabaabe hettiti ben fap idan no yamira da yayidir Sayyidina Ali non kwado non kadi yamira yayidu sahabaabe hettiti be men idan fi yonno be jettiranta be dalinora odo hadis be acca don odo hadis munela no sallallahu alaihi wasallam yewti ka fo wona goto woni ko yewti fop ko goto woni ko yewti ila adam sallallahu alaihi wasallam woni ko yewti joni sayi woni ko nokku goto woni ko iwi fi on nun jettanta goddum acca goddum fo no tabiti idan
e haray ko wattango lila dum do hino holla en wono sheikhul islam ibn taymiya yewti ta non daiman e yewtireji mabbe wonde ma haray e ko dum woni shia be joyi ko nyete kon e fereji mabbe nin hino podo dira hino yilto dira be joyi ko nyete kon attana khud si fe idon hino jeya e ko be do shia be wonde mabbe wi wonde ma denna nangal ayeje jippi de fi e alqur'ana den fi mantugo saba ben ko faanda e mudum ko kala on weldu be sayyidina ali ayati alqur'ana fo ko ari fi saba ben kala ko janta fi bura saba ben ko ko sappa e mudum ko kala on weldu do e sayyidina ali kanyuma e lama tieri sayyidina ali din ko dum woni ko sappa e mudum haray fi ruttugol odo subwa e jantuto mo e jonde go harana e odo silsilan o mo wonde e yewtude e mudum fensite modja ko dir e mudum ko non woni ko faala ma sappanaade do wonde ma en wi enay be de do ayeje jippide kal qur'ana fi be do sahabaabe ko honno woni ko sendindiri de do wadani de do sayidina ali akkibe ya sahabaabe hedditibe fo no andi ben non karam ko be usulul fiqh be be jogi ton ko nete kon al am wal khas joni non am on ko huttintinnudum khas on ko hertindinnudum joni non hino anda si tawi woni hunde huttutunde ari ko dum beynata am ko huttiti kon si ari sina ko hertini ari dum ari hertini dum don haray hana ka hertinede joni ari atawi yimbe hino jodi e tande wi awdon be jodi be do fow tigi tigi on haray lam fala yidude e modon nangalawlo ma yaha goddo ara tonki sayne he haraydi ko kari e kari en wi ayo yew haray ko ma adda kongol hertirgol wiugol haray ko kari e kari en wi ayo yew e ko tindinta dum non sinan haray ko innabe ben do jodi be do hoppi wi ayo yew ko fi hon non dedo ayeji jettante wadane sayyidina ali kanko to igol fi lontal makko ayeji hedditi den fo wadanaka hedditi be ben fi hon non idan dum do dum do ko angal nun dal e angal pewal woni ko wadata dum do idan sitay woni en dari sababu ne laabe sallallahu alayhi wa sallam wono be do bayo dirabe be ne la sallam maaki wonde manata ta yite ben don allah subhanahu wa ta'ala yewti koni e fi berde be o yum humpiti fi dum allah subhanahu wa ta'ala wiyoti kanta be do edo ayeje yalli ne danke hino wawi wiide deedo ayeje hino wawi gasude fi sayyidina ali tum allah subhanahu wa ta'ala ko sappi wondema ko sabani lado sallallahu alayhi wa sallam ben fu mabbe o nani ko sayyidina ali tum o nani ko sayyidina ali tum sendari kadi so gande den en tawayi shiya ko ne yewtude kon ko beleede wadugol ko be faala kon be woni e wadde kono dum do wawataake accirede ni dum do wawataake deirede ni idan sitawi woni en dari en taway ko faanda ay ayeje den kon ko saba be fop woni ko sappa e mudum sai woni goddo hertini yo addu dalil ko tindinta wondema haray dum do hino hertini hide wiya haray de sogande do ko sogande rabbudunde sabu ndarugol alhali yasi ko fiwndi kon yimbe ko morti e mudum sandari yimbe musibbe maada be yewtata dengal gotal ko yalti e odo sunna naati ngal do shiya yagal hakkunde rewbe e worbe eleve kanyum ma etidiant atawai hino yurmi idan be do yo wattanyila ko ne wadde kon yilto e alqur'ana kanyum ma e sunna wonda e karamo ko be tawta be do karamo ko be labana be redu banginan golbe alhali ko woni e de do lowre fi wotabe morto e kaado diina mabbe haray aray bangingol ko yowondiri e fuddande be do shiyaabe kanyum ma e piballe mabbe e be do sababe alqur'ana on e kanyum me ahlus sunna wal jamaa'a bangino e dun e jondeji meden go do fanunde den ko non woni ko pesindirgol ahlus sunna wal jamaa'a kanyum ma ishiya ben e beedo sabane la sallallahu alayhi wasallam ha anda ko honto beedo wonani beedo sabane la do men sallallahu alayhi wasallam haray en toro allah subhanahu wa ta'ala nato be ngaldo shiya gal
yo newnam be no be yaltira dum do be wona e gonga kambe wona dabbitobe gonga haray wota dum do hode ko be do woni wadde kon yilto alqur'ana kanyum me sunna wona ko ne la rasul sallam wonno e mudum kon e sahabaabe mabbe etoda hara amajjondirali e karamu ko be ben be bangina ne be yonnano ma heba katippa wota feggo ma wota uno e ngayka هرأي أن رأبنا تلوانه دو والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين